Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mum e yettore mum. Mi lanndo si woni fof no e jam, haray men kadi meɗen e jam. Mi hiwro wonɓe ko plateau men ɗo, mi hiwro e régie, mi hiwro kala inde mum e yettore mum. Haray hannde kadi men hewti ko plateau men Arctique 224 DJ Lamzo. Mi salmina mo kala e ko jooɗori e ko wontiri. Minna si woni fof no e jam, haray menen kadi meɗen e jam. Awa hannde kadi en hewti ko émission men Arctique 224 DJ Lamzo tous les samedis. Haray o yafoto ko tarditi kon seeɗa, haray no wonno ko men nannguno seeɗa, ko ɗum wanno affaire o waɗi retard. Parce que mo kala no anndi affaire on ko 14h30 à 15h30, a faami. Mais hannde vraiment no woodi ko men occupino e mum, ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo waɗi ha affaire ha saa on change, mais haray meɗen tori on yafuye, haray min non naate waɗen welcome. Hiɗon anndi ko woni welcome, a faami, ko Lagine 224. Ko ma wela, ko ma wela, ko ma wela, a faami. DJ Lamzo, haray ɗon anndi ko feƴƴi kon fof, hiɗen anndi. E fii wallum kadi kaydiiji ɗin e wallum fof, ɗen duwa yettugo fii ɗum ɗon. Annden, enen fof ko en iwɓe Gine ari. Ko en iwɓe Gine ari, wona en jeyaaɓe ɗo, ɓooy ma juuti en hootay. Haray noon kadi ko c'est très, très important ɗaɓɓugo kaydiiji ɗin, anndina hoore mum ko Gineenjo. Parce que so a alaa kaydi, ɓe anndaa ka Malienjo, ɓe anndaa ka Ghanéenjo, ɓe anndaa ka Nigérienjo, ɓe anndaa ka Éthiopienjo. Haray dal an a ƴetti hoore ma waɗi comme genre neɗɗo ɓe konta e fus. No wayi tun comme fiyatuɗo si woli haala, haray mo kala considéra, mo kala si a alaa kaydi haray ko non wowɗa. An e fiyatuɗo haray ko on gootum. On faami? Fii kaydiiji ɗin kadi ko très important, o yii ko ni, yetta ba en mbino nanngere natte Gine. Nayi waɗa men yetta jalloɓe men hoɗa ɗo quoi. Haray, Régis à Paris, may ndaare morceau gooto arten ko plateau men, Arctique 224, ɗon anndi ko piiji buy no duwa woleede hannde. O yii piiji buy, piiji buy no duwa woleede hannde. Faamu ɗon. Régis, si kala ko parɗa ɗo, wahre de wawi ndaargol arten. Ko plateau men Arctique 224, DJ Lamzo. Allo, assalamu aleykum. Allo, haray wawi ɓuttugo télé on, si wawi famondirgol, o wawi ɓuttugo télé mon on, si wawi famondirgol, haray nodde ko 78 116 82 38, haray ɗon haray mo wawi nattugo kadi, wonen ko ɗum ɗo men. Accuta affaire on doga régie. Allo. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Allo, inde nden e yettoore, hiɗo nodda men on to? Ko min Tima, depuis 45. Tima, depuis 45 ans. Lawayde ko Timaɓe ley fita ɓen ka, walla? Tigiri ɓe ley fita ɓen. Ɓay no ngannda toon. Ley fita, no, hilan anndi ley fita seeɗa. Seeɗa, seeɗa. Ka? Miɗa anndi toon. Ah, la anndi toon, haa ɗon e Ayngel ɗon, Ayngel Soƴoore ɗon. Ko hoore felɗo, har na tawana ko ley felɗo. Ii. Ok, bébé Tima, hokkani ɗon hombo e hombo? Allo? Allo, wa, hokkani hombo e hombo? Mi hokki ɓe ley fita ɓen fof. Aha. E hombo? Mi okkalan ɗon Nena Binta Laali Sow. Nena Binta Laali Sow. E no habbi noon. Ala problème, ala problème. Ɓe ngwan. Ka? Ii. Aha, walla? E ko e ɓeyduɗa mi hokkata. Ah, ok, bébé Tima, merci, merci. Mi hokkete Nena Binta Laali Sow. Ok, merci. Ok, ok. Voilà, merci, merci, merci. Voilà, bébé Tima kanga mo jooɗi ɗo e rue 45. Vraiment, kam nga ɓe ndaarde Jama TV, ɗum ko Medina woni, rue 45. Ɗum ko e nder Medina ɗo woni, côté en face Venezia. Voilà, salminde mo kala inde mum e yettoore mum, ari hannde kadi en hewti. Mi salmina kadi e wannooɓe lan compagnie ɓe, no anndi wa Jama TV, vraiment kamɓe kadi la weltaniiɓe moƴƴa moƴƴa fota wona seeɗa. Hannde sa waɗi haaju, ɓe waɗima compagnie, ana mbuuɗi, wona ɗum ɗo. Affaire on ko teddungal ngal e jikke ɗen. Neɗɗo, kala ko wata wonnugol, si ɗa mari teddungal, hiɗa mari jikke, ɗum hino ɓuri mbuuɗi, no ɓuri million, no ɓuri fof. A faami, ɓe waɗi lan compagnie, vraiment, événement on feƴƴi e jam, yawnooɓe ɓen, gooto gaañaaki, gooto huɓaali, gooto helaali. A faami, woɓɓe e maɓɓe yehi e jam, arti e jam. Te kadi, sa ndaari événement on, e wona maaremɓe buy, ɓe waawaali nootagol, parce que dani sabu ɗum kay problème kaydi. A faami, mais ɓe waawan argol ɓe, lawende innugol ɓe vraiment, mais weltike moƴƴa moƴƴa wona fota wona seeɗa. Parce que sa nani DJ Lamzo nodditi, fans club DJ Lamzo nodditi, vraiment ñaani heewi. Ko sikkano, ko mi sikkano, jama o nottoto ɗum ɗon, kono jama on ariri. E Problème no e saare nde, mais mo kala acciti ko watta kon fof, mo kala acciti ko watta kon, immike ari notike. Vraiment, ɗum ɗon kadi ko buy. Haray o waɗi 78 116 82 38, waawa men noddugol men direct, mais waawa yeddugol e mon. Ko émission men Artirde 124 DJ Lamzo. Haray kadi ko wonno feƴƴugol ton kon kadi fof, men holliray ɗum jooni yon anniversaire on. Ton bébé Rama, hano waɗi ton anniversaire, e bébé Tima, e bébé Fatima Grand Yoff, kanko kadi waɗi ton anniversaire, e Ummi Mominatou Medina Risis. Kanko kadi waɗi ton anniversaire. Ça fait trois anniversaire wonno ton ne ñanden. E Aïssa Thiaroye, ça fait quatre anniversaire wonno samedi passé, le 10 décembre on. Hiɗon anndi quatre anniversaire ko waɗi. Hiɗon anndi ɗum no yombata. Ka, haray vraiment jama o notike men moƴƴa moƴƴa, teddi noon parrain ɓen ɗon e Salou Medina, rue 25. On kam mi weltike mo fota fota wona seeɗa. Kanko ko parrain ɓen o bokkuno e Mariama Thiaroye. Kanko kadi ko marraine ɓen o bokkuno. Mi weltike mo fota fota wona seeɗa. E Ummu Wokam. Kanko kadi ko marraine ɓen o bokkuno. Mi weltike mo fota fota wona seeɗa. Ɓe notike, vraiment ɓe notike. E Diarra e Sindia. Kamɓe kadi ɓe heɓano temps argol, mais mi weltike ɓe moƴƴa moƴƴa wona seeɗa. Mi message ji ɗin, mi vocal ji ɗin, mi anndi vraiment wona min, wona kanko, hunde nden si Allah hoddirali, ko woni o ko Allah. A faami, kamɓe kadi ɓe fanno argol moƴƴa moƴƴa, mais ɓe wawali notagol. Haray artiste ɓe arnoɓe toon ɓen kadi vraiment mi weltanama, wona Lim Jona Thiaroye en, wona MBG 224, wona Star Petit Boy. Ɓe fof ɓe weltanama moƴƴa moƴƴa, wona président fan club DJ Lamzo, wona président Aïssa, ɓe weltanama fota fota wona seeɗa. Andun kadi bientôt anniversaire o no arde, haray ka ƴetten goɗɗo ko ligne, walla haray bientôt anniversaire o no arde, moƴƴa moƴƴa no arde DJ Lamzo, haray may ndaren ko feƴƴi kon ñaani, si woni o paari, arten kadi e détail, détail, détail ji go, détail ji go, détail ji go. Na fof wona hollirede, mais il faut que yiyon ɗum ɗo noon kadi quoi. May régie so woni a paari, ndaren ko no feƴƴi ko ton kon, arten ko plateau men, Lagine 224, gooto gayne. Voilà, voilà, voilà. Merci, merci Jama TV, merci DJ Diawo, merci Guido Jaman Production. Vraiment, sa nani événement, ko wa télé on e wa équipement on quoi. Hara o yi affaire on ko feƴƴi ton kon. Vraiment, mi haalanta on, no woodi piiji vraiment événement on heewi laɓama foti. Mais ko ɓuri ɗum ɗo mi yiɗino, mais ɓay ko Allah waɗi ko ni yaari, ko ɗum waɗi min ta jama o ɗaɓɓe carte consulaire. So on jottike kaydiji mon ɗin, vraiment ko falɗo wo ya e nder Sénégal. O falɗo wo naatay, woni camp militaire, woni tribunal, a faami, woni kala ko woni police fof ko ɗum ko no woni carte d'identité ma on. Vraiment mi weltike ɓe fota fota wona seeɗa. Wona Fatima Grand Yoff, na Aïssa Thiaroye, wona o Rama Wokam, a faami, wona Mominatou Risis. Ɓe ɗon fof kamɓe noon ko anniversaire on toon ne ñanden. Vraiment affaire on foti laɓama. O yi gatoje ɗen ɗo hay mo bokkani toon hay ko gato on. A faami? Buy wona ɓe ƴewɓe ko hoore ɗum ɗoji ɗin fof salminama fota fota ma vraiment affaire on dal heewi laɓama. Heewi foti laɓama ko ɗum ɗon faalira ɗon. Ɓe arano ɓen kadi lan andi vraiment ɓe hettanoki arugol mais lan andi buy no falno arugol. A faami, buy no falano arugol wona parrain ɓe am wona Bous, parrain ɓe maɓɓe wona Bous, wona arali. A faami, wona MC Boy Malien Berengen, faami, wona hay ƴetten goɗɗo ko ligne woni ari. Allo, allo. Allo. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. A ina nden yettono, ina nodda men on to? Ko Aïcha Diallo. Aïcha Diallo depuis? Rue 3, Miñam Mariama. Miñam Mariama, Aïcha Diallo depuis Rue 3. Eyyi. Ah, ina ki, ko honno yiɗa émission o? Ah, sina mi weltike fota fota wona seeɗa. Ah. Sina no foti men ndaara ma ɗo. Ah, eɗon jooɗi ɗon ndaara lan ɗo, ɓe Rue 3 ɓen fof. Allo, wa? Ok, on ɓuyɗa télé, on ɓuyɗa télé. Ah? Masuɗe. Janto alhamdulillahi. A ɓuyɗa télé on, a ɓuyɗa télé on. Ok, réseau. Télé on, télé ma on ɓuytata. Allo. Ok, Régie, merci, merci. Hare mi weltanike ma fota fota wona seeɗa. Aha. Min huuro wonɓe ndaade ɓen fof min weltike moƴƴa noon. Aha. Parce que li ngay wax dafa am solo. Kontaan nañ daal. Waaw, ok, merci, merci. Ko homɓe mbokkanta ɗon? Bëggoon nañ nga tegal ñu son bu neex. An problème, an problème, an problème, inchallah. Ko fii fof. Ko fii fof, billahi wallahi. Ok, merci, merci. Ok. Ok, merci Mariama, Mariama Rue 3, haray kankadi samnen fota fota wana seeɗa, samnen ɗon ɓe Rue 3, ɓen wona Mama Aissa Rue 3, ɗon e Laminu, e Binta, e Sira, e Ibu, en accala e gooto, saminen ɓe fota fota wana seeɗa, hoɗdiɓe toon e Rue 3 ɓen fof en accala e gooto, faami, wona Mama Aissa Rue 3, saminen ɓe fota fota wana seeɗa, saminen wona Binta Yombolen, wona Jaari, ki wona Jaari Ñaar Tali en, wona sere Madina Wulali, sere Mama Aissa Rue 3, e sere Jawne honno, Binta Jawne, ki Binta Jawne, en accala e gooto, e fof saminen fota fota wana seeɗa. Haray affaire o feƴƴiri e jang, haray laŋi noon kadi, bientôt, piiji kesi, haray jooɗi habbo no nganndi, Boss Dieng no arde, hino ko laawol, hino ko laawol. Ɗum ɗo ko fans club o waɗi. O wi fans club o noddi, heewi. Mi anndaa si min DJ si mi noddi, haray ko no wonirta. A faami? Mi anndaa woni min DJ si mi noddi ko no wonirta. Haray Régis woni pari ɗon, haray ndaaren morceau goɗɗo, waɗdiran doyon, si naa ɗum, haray ndaaren morceau goɗɗo go, arten. Ko plateau men adde 250. Haray ɗo waawi naatugol noddon 78 116 82 38. 78 116 82 38. Ndaaro men direct à Jama TV, DJ Lamdou Atik 224. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne avant nde ngargol. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, wa DJ. Wa, ina nde ngettren, hiɗo nodda men on to. Ça va, ɗum e jam? Jam tan, alhamdulillahi. Ko fewndi, meɗen nodda Medina, wa. Medina, rue combien? Ok, merci. Voilà, voilà, kam ka ɓe nodda e Medina. Hiɓe nodda e Medina. Hiɓe nodda e vraiment, hiɓe ndaarde émission men Atik 224 DJ Lamdou Jama TV, hiɗen ko télé. Allo, ƴetten goɗɗo. Allo, assalamu aleykum. Haray ƴetten goɗɗo, en kanka, haray merci, kanka ɗo waawi yagol, haray hiɗen ko télé men direct. Haray ƴetten kadi goɗɗo. Allo, assalamu aleykum. Ok. Ok, haray ndaarane ɗo morceau goɗɗo go arten ko émission men Atik 224. Voilà, merci Lamine Gouraysi, on nani? Lamine Gouraysi, o anndi ko oɗon jeyi télé on Espace TV Guinée. Vraiment, toon to, ndekki pati am ɓe jalaali, vraiment, sa yehi ɓe ni a sikkay ɓe mineur, a sikkay mo 18 ans, walla mo 17 ans. Parce que ko Allah hokki ɓe. Nani daande nden, ɗum ɗo changeta. Haa ɓe maaya, ɗum ɗo changeta. Parce que ɗum waɗi, vraiment, ko ɓe watta kon, ɓe waawi. Haa jooni le, sa yehi ɓe a sikkay mo 18 ans walla mo 17 ans. Merci, Pati am Binta Laali Sow, vraiment. Vraiment, min e maɓɓe ɗon ko pati an noon, kono vraiment ko ɓe watta kon ne laɓa no foti. Haray merci, salminen ɗon kadi wona ɓe Koundara ɓen, ɗon haa ɓe Sambaylo, haa ɓe Badia, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ok, haray oɗon kadi o yehi. Haray o ndaaray numéro téléphone on kadi so on noddi. Min annditi, o nodditi kadi on numéro ɗon kam mi watan ƴettugol mo kala ƴetta numéro goɗɗo nodda. A faami? Na noon woɓɓe goo ti waɗi ligne sikka kañum, min noon ɓe nodda to ɓe nodda. Oye, numéro gooto noddi, min anndi on numéro ɗo, min yewtidi on tigi. Si on nodditi, min ƴettata on tigi. Ko goɗɗo goo kadi noddata si mi waawa mo ƴettugol mo. On faami? Ok, mi annditi noon ɗum ɗon. Salminen ɓe Koundara ɓen, salminen kadi ɓe Sambaylo, ɗon haa ɓe Termese centre, e Termese, haray ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ok, e ɓe Koundara ɓen, ɓe Sambaylo ɓen, ɗon haa ɓe Touba, haa ɓe Fanga. Hiɗon anndi Fanga ley, Fanga dow, e Fanga, ɗum ɗo fof. Ɓe ɗon kadi fof ko gootum, haray ɓe Union Termese on e Union Mali on fof ko gootum. Haray salminen ɗon kadi Lamine Touré. Lamine Touré, salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi wona Sidi Dawiyaaji. Sidi Dawiyaaji, salminen fota fota wona seeɗa. Salminen kadi ɓe Kubiya centre, Kubiya ɗon, Kubiya ley, Kubiya dow. Kubiya ko école, quartier école on, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, salminen wona koto sori Kubiya. Hiɗon anndi vraiment kamɓe kadi ɓe fuɗɗino tournoi, mais ko événement o waɗi, ni affaire on no yetta Diallo, mais bientôt en arta enen e maɓɓe ɗo. Salminen ɗon kadi wonɓe ɗo, wonɓe dargo ɓe Italie ɓen. Salminen ɓe fota fota wona seeɗa, salminen ɗon kadi wona ɓe Gambie ɗon haa Guinée Bissau. Salminen ɓe Guinée Bissau ɓen haa ɓe Cap Vert, fof salminen fota fota wona seeɗa. Salminen ɗon kadi ɓe Côte d'Ivoire ɓen kam kadi ɓe ndaarde en en direct Jama TV. Salminen fota fota wona seeɗa ɓe Côte d'Ivoire ɓen kam kadi ɓe ndaarde vraiment, ɓe inni ko wonde waɗi ko kono foti no labba. Haray kadi maintenant ɗon kaydeji ɗin, haray ambassade o jooni ittama VDM. Jooni ambassade on ko Wokam wontiri. Côté Wokam ga wontiri, côté Wokam dal wontiri dal exact, min on mi wawal famgo exact konto woni, mais non ko côté parti ga wontiri, haray waawe argo ɗaɓɓon kaydiiji mon ɗin, jogito ɗon, parce que ko kaydiiji woni fii neɗɗo. Kaydiiji ɗin woni fii fop, garantie ma woni kaydi. Hannde so a ari Dakar a alaa siɗɗo, si ɗa jotti kaydi, ko kaydi ma ndi woni garantie ma on. Hay arɗa ɗaɓɓugol golle, ko kaydi ma ndi déposita, ko ɗum woni garantie. Jooni garantie neɗɗo acciino. Jooni ko kaydiiji ma ɗi woni garantie ma. On faami? Haray, so woni kadi, on ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Inde nden e yettoore, hiɗa nodda men on to? On jooɗi Bentali. Bentali. Oɗon haalta hiɓe Gaawal ɓe ko Kundara tun haalto. Non, mais woleɓe Gaawal, ɗon haa Gaawal Bonowru, haa Gaawal Binaani. Fof men. A woleɓe Gaawal Kunsiter ɓen ka kanŋeeje ɗe won ton no yaame hokka non. Tego non men ɗon musique. Alaa problème, Gaawal Kunsiter ɓe ko kanŋeeje ɗon samme foto foto wona seeɗa. Awa, min yuurike on ɗon. O kani ɗo hombo e hombo? Ok. Merci, merci, voilà. Ah, ko ɗon, on annditine men kadi ɓe Gaawal ɓen ɗon haa Gaawal Kuncitel, ko kanŋeeje ɗe won ɗon. Sa pari lan, aɗa ɗon okka lan kanŋeeje ɗen ɗon. Ɗon anndi toon vraiment, kanŋeeje ɗen ko yalti, ko amen ga, ko Kundara, ko Gaawal ɗe kadi yaltiɗi toon. Ni ni vraiment jama fof hino toon. Gaawal Kuncitel, wona Gaawal Binaari, wona Gaawal Bonowru, no Gaawal Binaari. Samne foto foto wona seeɗa. Samne ɗon kadi ɓe Juntu ɓen, Labe, Juntu ɗon haa Ndita, haa e Ndantaare, haa e Koro Mangay. Samne ɓe foto foto wona seeɗa. Samne ɗon kadi ɓe Telimile ɓen, en accaali hay gooto. Samne ɗon wona Saalu Café. Saalu Café ɗo e Rebeuss, samne mo foto foto wona seeɗa. Samne ɗon Lamarana mécanicien. Mo jooɗi ɗo e rue 25, kanka samne mo foto foto wona seeɗa, wona seeɗa. Samne ɗon kadi wona Saalu coiffeur ɗo e rue 22, kanka kadi samne mo foto foto wona seeɗa. Salminen teerɓe ɓen, salminen coiffeur ɓen, salminen Diallo boutique en, salminen kadi taximani ɓen. Taximani ɓen accaali hay gooto, hay gooto. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ɓuyte télé mon on, régie. Ok, on ɓuyte télé mon on, on ɓuyte télé on, si wawi famondirgol, so noddi men, haray en accaali hay gooto e mon, haray andi toon tous les samedis, hiɗen ɗo ko télé, ko émission men Actu 224 e Jama TV direct, hiɗen waɗi émission men tous les samedis, haray ɗon faala kadi, o wawa ƴettugo numéro, so woni o wawa wallum publicité, walla wallum kala ko faalon doga, doga ɗo, te ɗum waɗa teerɓe, parce que nini teerɓe on andi, faamo ɗon. On ƴetta numéro on, 78 on, 116 on, 82 38 on, si ɗon faala noddon, kala mo faalon invité on ko télé, mi wawa invité gol on. Si woni ko min faala mi invité on, on nodda lan ko 70 324 51 12. Ɗum ɗon ko numéro DJ Lamzo on, 70 324 51 12, wawa yeddugol e direct, ko wawon andugol kala ko faalɗon ko feƴƴina non ɗon, woni sponsor, woni publicité, woni affaire teerɓe ɓen, woni affaire coiffeur ɓen, kala ko jooɗiɗa kadi, mi wawi kadi déplacade, mi yaha ka men tawma, mi waɗama kadi en direct ko place ma, men fof anda ko ɗum ɗo yeyata, numéro téléphone ma wowle, wowla ko honto e ga wonɗa, ko honɗum yeyta, ko an e hombo fuɗɗiɗa yeygol, e ko honɗum, honɗum, ko honɗum woni avenir ma, e ko honɗum faalaɗa, ɗum ɗon kadi ko mari important, parce que no waɗi, hande hande moƴƴina fi place ma on no immora, no ɓuri, waɗa fi no place ma on jooƴora. Parce que hande hande a yiɗo wona femboɓe ɗo, walla wona teerɓe ɗo, bus, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ok, haray ɗum ɗon kadi no mari important moƴƴa moƴƴa, ko ay min immoto, min yaha ko ma, min déplace o, min ara, min firmanama place ma on, min firmanama ko wonɗa ɗon, e ko gollata kon, min ara, min teganama ko télé, janngo janngo woɓɓe no noddama, o amandugo mon extérieur, wanan men ɗum ɗo, walla noddama wona Guinée, wanan men ɗum ɗo, walla woɓɓe wonɓe Sénégal ɓe yiya affaire on, besoin e affaire on, ara, parce que hunde kala nde watta ko publicité, wona nda wona min hande, DJ Lamzo, mi waɗi événement on passé, samedi passé, ɓay mi waɗi publicité, mi waɗi promotion moƴƴa moƴƴa, nda jama on noti kala normal, mi heɓi ko mi faala kon, machallah. Ko ɗum ɗo waɗi, woɓɓe Allah no hokki ɓe moyen, mais hara ɓe ala jama, woɓɓe gon Allah no hokki ɓe jama, mais ɓe ala moyen. Hara noon, ko marɗo jama on e marɗo moyen on yaadata, ɓen ɗiɗo no fota ter, marɗo mbuuɗo on e marɗo jama on, ɓen ɗiɗo no fota. Haray, merci, haray régie so woni a paari ɗon kadi may ndaaren moto goɗɗo wawi ngatte waynagol on andi hande heure on hande hano yettano ba seeɗa, min tardino mais ha joni bona ƴetten goɗɗo ma ɗen aren ɗo. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo, oui. Allo, assalamu aleykum. Inde nden e toon, hiɗo nodda men on to? Hein? Allo, ok, coupe nan o ɗon. Merci, merci. Haray may ndaade régie, si ko mboma yaten, walla si ko petit ba, daal goɗɗi e mum, daal ko marɗa ɗon e mum wo. Aren, hiɗo gandi, mboma kadi, faamu ɗon, ala fus ko mi wala ni ni taw. Voilà, voilà, merci. Si mawɓe ngari, ɓernde men nden dogay, walla ko mawɓe ami, ɓernde amen nden jalay. Hakkunde Allah moy, kii, dafa mun a woy, woy kese, minet. Minet o namoro hay gooto ɗo, a faami? Mawɓe ngari, ɓernde men dogay, ɓernde men dogi, mawɓe ngari. Ok. Voilà, merci, merci Grand Salou Malika. Ɓe Malika ɓe kam ka ɓe ndaarde men direct, en direct, kam kadi vraiment mi weltini ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen ɗon kadi ɓe Ngor, Ngor ɗon haa e cité ɗon, haa e Ngor, Ngor Géej, Ngor Géej fof, en salmini ɓe fota fota wona seeɗa. Ɗon haa kadi e Almadi, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, en ngaccaali hay gooto. Haray salminen kadi ɓe Sandaga ɓen, Touba Sandaga. Vraiment, tailleur ɓen kam ka nini, nini, tailleur ɓe nini, nini no feeti haa maayi. Salminen ɗon kadi ɓe Colobane ɓen, wona Yaguba Colobane ɗon, wona Grand Salou Colobane. Salminen fota fota wona seeɗa, en ngaccaali mo. Salminen kadi wona ɗon, wona rue 22 ɗon, wona Salou, wona Salou rue 22. Salminen fota fota wona seeɗa, en ngaccaali hay gooto. Salminen ɗon kadi ɓe Tivaouane Peulh ɓen, ɓe Malika, ɗon haa ɓe TP ɓen, ɗon haa ɓe Tivaouane Peulh ɗon, en ngaccaali hay gooto. Salminen fota fota wona seeɗa. Haray ɗon anndi Lagine 224, hannde ko variété musique. Haray ɗon anndi enen kadi ko ma ɗon. O yi wona Pape Diouf. Pape Diouf vraiment ayi ko ancien, ko ancien kono si yimi, si yimi vraiment, si yimi tun dekko waɗa yengu. Régie, dekko waɗa yengu. So woni Pape Diouf ɗon anndi vraiment kan kadi ko watta kon. Day toog 1 an, 2 ans du génne son, mais heure bu génne son. Heure bu génne son, dekk bi dina yëngu. Loolu mooy liggéey, liggéey da nga koy togg ba mu ñor. Kala ko watta hunde, watta nden, defu nde haa nde ɓenda. Defa, defa, defa haa nde ɓenda. Sa defi haa ɓenda, sa acciti ɗum wayo, wayo wa ñaaki. An tun ñaaki ɗi jokki goɗɗo. A dogira gauche droite, hara anda ko hay non ɗo, no fanɗi, mais ti ƴakki. Billahi anda ƴakkima. Ko ɗum woni artiste, artiste. Ande, ɗum woni woɓɓe goo ɗo, lewru ɓe yaltina sonji nayi, sonji joyi. Ko son goto ɓe heɓata ɗon fottuɗo. Billahi. A faami? Oɗo vraiment o jooɗi boy, o jooɗi ko tawa Pape Diouf no wayi yaltingol son. Mo mi sakkiti ndaargol ɗon. 2020 mi sikki, hein, 2020 mi sikki, sakkiti yaltingol son ɗum ɗon, o jooɗi ɗon 2020, 2021, 2023. 3 ans so yaltini ɗo deux clips. A faami? Boy, gars bi moom, machallah. Régie, boo paree rek ñu dem seetaani ko, ñu ñëwaat si plateau bi. Xam ngeen ni ambiance yi la, Sénégalais, Guinéen bi la, bàyyi ñu ci kenn. Waaw. Bu dee pare na, bu dee tam parewul, ñu xool tam keneen. Comprendre nga? Mais xam naa ne Pape Diouf moom, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la. Ndaanaan dëgg, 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 dëgg mooy Pape Diouf. Ñu dem, ñu seetaan ko, ñu ñëwaat. Ɗon anndi Pape Diouf, vraiment, lii mooy wane sa dëkk, wane sa cosaan, wane fu nga jógee ak fu nga juddoo, ah. Xam ne ne, comme ni nga koy waxee léegi, maa ngi nii, xaw ma fu ma nekkee nii, ay, comme ko ono inni kon, town, town ɗo, woni saare, saare watta waɗo ha nga fàtte famtine fu nga jógee, sa cosaan. Parce que sa cosaan mooy lépp. Sa cosaan moo tax nga ñëw fii nii. Léegi nag boo fi ñëwee fii nga fàtte sa cosaan, wala nga fàtte sa, man ko man boy town laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Nga bàyyi, nga fàtte say famille, fàtte sa cosaan, da ngay daanu. Cosaan mooy lépp. Cosaan mooy fu nga jógee, fu sa maamu jógee, sa papa jógee, sa yaay ak sa maam, maamaat. Nga xam ne ne ñoom foofu la ñu nekkoon, foofu la ñu dund. Nañ jël kenn ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum. Aleykum salam. Allo, ine ɗen yettoone, no nodda men on to? Rue 33. Rue 33. Angle 6. Eyi, innde nden? Ko Hawa Diallo. Hawa Diallo, depuis rue 33. Eyi. Ko hombo mbo wata hokkangol on ka ɗon, ko hombo mbo wata hokkangol? Hara min faala ko min ɗo son Stade Petit Boy. Son Stade Petit Boy. Ok, ala problème, so Allah jaɓi. Hara min okki mo Ismatou Diallo, rue 3, angle 8. E Mariama Diallo. E Aissatou. Wa rue 3 angle 6, ɓe fof mi okki ɓe son on. Wa rue 3 angle, wa rue 3 angle 6. Est-ce que ko rue 3 angle 6 hoɗɗa tigi, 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 tigi? E an tigi e hoore ma, mi okki on kadi son on. Merci, merci. Merci. Ok, merci. Haray, merci. Merci, Régie. Haray hannde a wayi meɗen waɗi soƴ seeɗa quoi. Merci, en salmine ɓe rue 3 angle 6, ɓe moƴƴa moƴƴa, wona ɗon, wona ɗon, wona ɗon, wona Seydou Ba, ɗon e rue 3 angle 6, wona Sori, wona ɗon e Salli, ɗon e Souleymane ɗon. Salmine foto foto wona seeɗa, wona ɗon e ɓeyngu makko ɗon, Conakry, Conakry feffe nanna, ine nden ayi noon. Yejjitino. Mais noon, Salli ɗon, e imam fof, men, en salmini ɓe ɗon, foto foto, en ngaccaali hay gooto. Salminen ɗon wona ɓe koto Yaya ɗon, koto Yaya ɗon, e rue 3 angle 6 ɗon. Salminen mo foto foto wona seeɗa. Salminen ɗon kadi ɓe Ñattali ɓen, ɓe Bentali ɓen fof haray. Régie prépare ɗon Stade Petit Boy, ɗon anndi Stade Petit Boy kamɓe kadi. Enen e maɓɓe meeɗi argol ɗo, plateau, waɗɗen plateau welɗo, wona ɗon Baba Samba ɗon, wona ɗon Hasala, Hasalan Dama, non, Hasalan Ndiol, e ɗon e Live Morning, Live Morning, kono ha joni mi yaali mbuɗɗi. E ɗon kadi piiji kesi, depuis Ñacokel, ɓe Ñacokel ɓe wona 52, sammini ɓe fotana seeɗa ngaccale gooto. Wona piiji kesi ɗo Rak Bandi, Youssou, kanko noon mo ñawli crédit, kono wona Youssou no ñawli, mais garawol. Mi accanimo ka, parce que ko min esiraɓe, sammini ɓe ɗon fotana seeɗa ngaccale gooto. Ha ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ok, haray wona Rak Bandi ɗon. Wona Rak Bandi ɗon e Youssou, wona ɗon e Bunkaya Faya. Ɗon andi Bunkaya. Kankadi mo ɗo e Gambi. Ni ni vraiment gona kankadi vraiment mo bokki e stade DJ Lamzo. Kamɓe kadi vraiment ɓe waɗe doole DJ Lamzo. Sa nani DJ Lamzo ko jama. Sa nani paykun, jippina hoore ma, buzz du dara, buzz da ngay wacce sa bopp. Jippina hoore ma yaada e jama. Ko ɗum kam, parce que ko jama puusu ma jawɗa. Joni sa ƴeewi a yejjiti ɓonduɗa ɓen. Ko honno yarata? Ala chance. Ko loolu moo tax man lépp lu mu munta nekk nit, nit doomu aadama ko munta nekk du ma la fàtte si ginnaaw. Parce que xam naa ni ñëpp benn lañu. Deret ma gën a sew, deret ma gën a si man. Tey nit boo demee ba ñëpp xam la, bul tax nga fàtte ñi nga xam te ne yow ak ñoom la woon. Waaw, di nuyu ñoo xam te ne tamit waale fi tey, di nuyu ñoo xam te ne ñoom ñu mbokk a garage, wona Ibrahima DT, ko menen woni ɗon e Petersen, samina wona Munjuru, wona ɗon, wona Munjuru, wona Moussa, wona Samsi, Samsi Robes. E ngaccala gono, ñu mu nuyu ko bu baax baax, ñu koy yaam gën a xam. Di nuyu ñoo xam te ne vraiment ñoom Paate, ñoom ɗum Telimile, Telimile, e ngaccala e gooto, wona ɗon wona Biyaay, e ngaccala e gooto, samina foto foto wona seeɗa, haray, may ndaren son, stade Petit Boy, arten ko plateau ko men arti 224, DJ Lamzo. Haray ɗo wawi noddugo ko 78 116 82 38, walla waɗon 70 324 51 12, 70 324 51 12, ɗum ko numéro DJ Lamzo on, fii wona sponsor ɓe, faalaɓe wona sponsor ɓe, ɗum ɗon fof accete son on may. Voilà, merci. Si ɗum ɗo heɓata mo kala heɓay no faala, min komi heɓayno komi faala, haɗa ni babi ngan goo ko président, nenan ko ministre wonayno. Kala komi faalano mi yaay, hara ko sato mi woni, non, kono faale heɓotako. Hay ɓey ko ma heɓantama faale makko ɗen fop. Ano mo jombuɗa on de, mo jombuɗa on heɓantama faale ɗen fop, parce que wode ko faala ara ngayda ɗum, walla wode ko faala tawa ngala moyen sodugol ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi, mais sa ɗaɓɓe ɓe, ngo ɗaɓɓe hiɗɗo ma on rek, joytoɗa. Hara kay mi annditi noon, bippugol ngol, kala bippuɗo ɗo, sa bippi, ɓe bloquima, ko an bloqué hoore ma. Numéro, ta yi numéro affichama e télé, andi ko on numéro, sinaade on numéro ɗo, ngo wattake affiché. Faami? Sa noddi, a bippi, ɓe bloquima, ɗon kadi hara ko tuma, saha goo kadi woni o, walla numéro goo. A faami? Kala noddo yo noddu direct, an ɗon koko émission mon, ko émission wonden. Enen kay Guinéen ɓe, fokke anden fii ɗum ɗon. Bippugol e télé, hein? Walla bippito, bippito, bippito. Non, alaa chance. Ko mari chance on, ta hannde a naata, a faala yettugol e min DJ Lamzo. Noddan. Nodda téléphone on, ley waawi yettugol, walla ka faala ka men wannama. A faami? Mais naya bippu. Sa bippi haa ɗuuɗi, men bloqué numéro on, ɓe bloqué on numéro on. Kono wonɗo men ndaarugol noon, kala ko sa noddi, men annday ko wonɗa, men annday ko jooɗiɗa. A faami? Mais ko ɓuri respect on, sa bippi, wata bippu, noddu quoi. Mi additi noon ɗum ɗon. Haray voilà, merci. Haray ɗon anndi kadi, il faut que yaren kadi, payko men kum ɓe Kundala ɓen kadi, samne ɓe foto foto wona seeɗa, samne noon kadi wona ɓe Leeluma, ɗon anndi Leeluma, samne ɓe kadi foto foto wona seeɗa, samne noon kadi wona Hajja Binta Kolobane. Hajja Binta Kolobane, samne ɓe foto foto wona seeɗa, e ɗon e Kaw Salu, moodi maɓɓe ɗon, karamo koyen ɗon, samne ɓe foto foto wona seeɗa, e ngaccale gooto. Samne noon kadi ɗon Ado Bayor, e ɓeyngu an ɗon e Siré. Siré ɗon e Mamadou, kan kadi samne ɓe foto foto wona seeɗa, ɓe joɗɗe Kolobane, haɗa ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ina nenge yettoon, hino nodda men on to? Ya, mi woyno men Grand Yoff. Grand Yoff, honte Grand Yoff? Grand Yoff Arafa walla? Alassane Bari. Ah, Alassane Bari depuis Grand Yoff. Waaw, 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 waaw. Aha, ko no yiɗa émission, ko mem o kanta? No, ayno, ñande no mi annduno ma addan Sayfon Boy, kono mi ñande addano boy. Sayfon Boy ka? Waaw. Si Allah jaɓi, mi hokkete keso makko on, si Allah jaɓi hannde keso makko on, waɗi an doy. Keso makko on, faami noon quoi. Si Allah jaɓi, mi hokkete mo hannde grand. Inchallah, ala hiwro ɗon, e gore ɓe awno woɓɓe goo, ɓe hino ɓe parcelle ɗo, inte ɓe Mamadou Sall. Ya, Mamadou Baylo. Waaw. Aha. E hiwro ɗon kay kotiraaɓe inte ɓe Fodé. Inte ɗo Fodé. Waaw. Ah. A ɓuɗa ɗon télé ma on, a ɓuɗa télé ma on. Ok, ɗon problème haray ko ɗum no noddunoma mi. Ok, merci, merci Régie. Merci Régie, haray kanka mo jooɗi ɗo e Grand Yoff, Arafa, mo inne Alassane Bari. Andi, yettaɓe Bari ɓe naaɓe bananaji, yettaɓe Bari ɓen vraiment, ɗon andi yette Bari, yette Diallo fof ko gotum, ko yette baɓɓen ɗum hawta bippugol ɗo, nanga e bippugol, nanga e bippugol. Ɗon andi yette baɓɓe ala crédit. Menen yette Diallo ɓe, yette Bari ɓen ko menen mari crédit. A faami? Merci, haray kanka ɗen haray okke ma pression iPhone, ko inni kon, Régie sa préparé ke ɗon tun après main, ndaare mo. Haray vraiment kadi, wona ɗon, wona woɓɓe wono ɓe Touba, Bagadaji ɓen kam kadi vraiment, ɓe ni, ɓe ndaarde émission men en direct, DJ Lamzo, haray kam kadi ɓe jooɗi ɗo e Guinée Conakry. Kamɓe kadi ɗon andi, vraiment ɓe ndaarde émission men. Télé on dal no partout. Télé on no Gambie, no Guinée Bissau, no Conakry, no Côte d'Ivoire. Télé on kadi wona o yiɗo wona ɓe Thiès nodde men ɗo, walla wona ɓe Mbour nodde men ɗo, wona ɓe Tamba ha ɗon e Kédougou, ɓe fof ɓe nodde men ɗo, ɓe ndaara Jama TV. Te Jama TV ko fii fof, na fii Guinée ɓen tun, Sénégalais ɓen, Guinée ɓen, Joola ɓen, Lebu ɓen, accala e gooto. Parce que télé wona fii gooto, ko fii fof. Haray salminen ɓe kadi fota fotan seeɗa, wona Grand Kaba, Kaba Dollar, mo joɗɗo e Grand Yoff, kanka lan petit, vraiment la waɗde ma suivre, mais vraiment golle maji no foti no lava, min mo merci grand. Merci grand, an kadi, minen kadi ko ɓaawo men woni. Kala ko yiɗon ko waɗa, ko min waawani waɗde ko ga, walla ko welaɗon o wurta e men. Parce que neɗɗo timma, neɗɗo ko wurteteeɗo. Si wurtama, mi addi ko mi jogiti ko, an kadi addi ko jogitiɗa ko, en wawa yaadugol. Haray ɗon andi, vraiment kan kadi Grand Kaba, en salmini ɓe ɗon foto foto wona seeɗa. Salminen noon kadi wona Limzo, Limzo Boss, Limzo Boss. Vraiment, grand jo anda normal, vraiment kan kadi mo hiɗi ko mi watta ko, mo hiɗa ñelan kadi. Vraiment, Limzo Boss kanka ko mi fotti o, vraiment, en ay petit, wakkilo di courage. Depuis gila ɓooyi, depuis 2014, Limzo Boss, depuis 2014 ha hannde, vraiment ko menen. Salminen noon kadi wona grand Lumba Yara. Lumba Yara, kan kadi mo joɗɗo e Risis, Medina, vraiment kan kadi mo indelan Lamzo, vraiment ko watta kono foti no laaɓa. Koni, il faut que so ɓe windanima, wola anda vraiment kan ɓe windama kono foti no laaɓa. Parce que paykun sa heɓi paykun andar ma, ni affaire musique, ni affaire culture guinéen o. Encourage mo, tawnamo, wallituɗa ma, ala ko wallituɗa mo, wolnama konnguɗi ɗi anda hoore ma vraiment, ko nawre ɗo mo ɗi heeso. Ay pular on, o faami. Salminen noon kadi wona DJ ɓe, yawnooɓe ko anniversaire ɓe wona DJ Boss, kan kadi mo jooɗi ɗo e HLM Ñaari Tali, Ñaari Tali. Grand Dakar ko deux voies Ñaari Tali. Salminen mo fota fota wona seeɗa. Salminen wona DJ Soul. DJ Soul, kan kadi vraiment himo ɗo e Médina, rue 25, kan kadi ko DJ jo, vraiment ko paykun an. Salminen kadi wona DJ Yaya Junior, DJ Yaya Junior, kan kadi himo ɗo e côté de Soumbédioune. DJ Yaya Junior, kamɓe kadi, kamɓe fof wonno toon. Salminen noon wona DJ Ibou, DJ Ibou Massi, Nafa Jaman, Nafa, wo ko DJ Ibou, Nafa Jaman, ay ko DJ Ibou ko ɗiɗo, Dof Dansal e DJ Ibou, Nafa Jaman. Nafa Jaman, kan kadi vraiment mo jooɗi ɗo e Rebeuss, kamɓe kadi, kamɓe fof wonno ko animation le 10, on feƴƴuɗo ɗo on, samedi feƴƴuɗo ɗo on, ñaani on, kan kadi vraiment salminen fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi wona DJ Yaya Ndiano, maître an, kan kadi mo jooɗi ɗo e Grand Yoff, kan kadi mo waɗi en suivre fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi arnooɓe toon ɓen fof, wona DJ Thier, kan kadi salminen mo fota fota wona seeɗa. Vraiment kamɓe fof ɓe arno ɓe waɗi assisté, wona Kim Pobom, Mifa Soulaar, kamɓe kadi vraiment ɓe arno ko fans club DJ Lamzo, ko nodditi kon, vraiment kamɓe kadi ɓe nootino moƴƴa wona seeɗa. Hannde wa Mifa Soulaar, vraiment ko boyɓe marɓe doole, jooɗiɓe ɗo e Dakar, kamɓe kadi wadde piiji labaɗi. Haray Régis a paari ɗon, ma en ndaaren sa fof mo waawi artugo wayno ɗen. Haray waɗa numéro on, 78 116 82 38. 78 116 82 38. Walla waɗon 78 324 51, ɗum noon ko numéro an téléphone, WhatsApp an on noon. Waawi yeddugol min ga mon direct, DJ Lamzo, walla noon min ko faali ɗon kon, mi waawa invitugol noon plateau Jama TV. Fii woni artiste, woni comédie, woni tailleur, woni taximan-jo dal, woni bitikiyeejo, en accala e gooto, haray may ndaaren moto sefo noon, arten o plateau mi waawi wayntogol, ɗon anndi, faamu ɗon. Régie may. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. Ina nen yettane, hiɗo nodda men on to? Nodda on Ñaari Tali. Ñaari Tali, honto Ñaari Tali? Ñaari Tali, ko min Jaara. Jaara. Aw. Ok, ko homɓe mbokkanta ɗon, dédicace ɗon? Han? Ok, merci. Haray ko kanko Jaara. Kankal mo jooɗi ɗo Ñaatali, himo ndaarde Jama TV direct. Ɓe Ñaatali ɓe wona koñ sap sap ɗon, wona ɗon e Nena Nafi ɗon. Sere Madina Wulal kam kadi vraiment ko ɗon ɓe jooɗi. Vraiment ɓe, hara ƴetten kadi goɗɗo ko ligne, après arten. Allo, assalamu aleykum. Ok, hare kamɓe kadi ko ɗon ɓe jooɗi, Nena Nafi, Sere Madina Wulali. Hiɗon anndi, vraiment, tous les samedis, hiɗen ɗo ko émission men Arctique 224, DJ Lamzo. Haray ɗon anndi, neɓata, wayntoɗen, haray lawa innugol. Ɓe wonɓe ndaarugol, vraiment, mi weltandike ɓe, fota wona seeɗa. Ɓe heɓɓe feere noddi ɓen, weltanaama. Ɓe heɓaali feere ɓe noddi ɓen kadi, weltanaama. Haray ko fii mon men wontiri ɗo, men woniri ɗo. Haray kala, haray ko téléphone ngal, woto noddan ko téléphone ngal, wacca, si mi paari émission o. Si waawaa noddugol, en waawi yewtugol. Faami, si numéro jonniraama ba pare, on jotton numéro on haa si mi yalti ko télé, si waawa mi noddugol, faamondiren. Haray merci, Jang Aysa, Ñaari Tali. Merci, men weltike mo fota fota wona seeɗa. Merci, Ummu Hawa. Ummu Hawa depuis HLM. Côté Campionnat on, côté Campionnat on hoɗi kan kadi, vraiment, salminen mo fota fota wona seeɗa, en accaali hay gooto ɓe Campionnat ɗon haa ɗon Liberté City e HLM 4 ton ɗon, ɗon haa, waaw, en accaali hay gooto e maɓɓe, vraiment, kamɓe kadi ɓe ndaarde Jama TV on. Salminen noon kadi kala wonnooɗo ndaargol e o saa'i men ɗo, anten kadi, hannde kadi, salminen kadi jiwo gooto, vraiment, mo waɗde anniversaire hannde, ɓe tima HLM Rayba. Ayi, ɓe tima HLM, mi inno mo waɗde nan photo, mais o yaawaa waɗugol photo. Kan kadi mi inna mo joyeux anniversaire, ko hannde woni anniversaire makko on. E ɗon e DJ BM, e DJ Junior, hannde ɓe tima HLM Rayba. Ɗon anndi, sa nani ɓe tima, vraiment, jiw nganndaa ma, vraiment, DJ Lamzo, sama anniversaire, manga sa anniversaire, men suma ñëwul, dinaa la may dédicace. Duma la fàtte tamit, nga xam ne ne ñun ñëpp benn lañ. Sama anniversaire ñëw nga, def nga lu ne, jënd nga ma gâteau, vraiment, def nga ma apéritif, andi nga ma nit. Mais man tamit dinaa gore si yow, nga xam ne ne yow tamit da ngay anniversaire, xale bu ndaw buy anniversaire, di nekk si temps am, mi la ma yaa gonga olof ɓe, nga dundu, nga dundu, nga dundu, nga dundu, nga dundu, nga dundu. Joyeux anniversaire, mi nama vraiment ɓe tima, merci. Haray kadi, mi waawa wentugol ɗon, haray en version ji toraɗi, inchallah, jam men tagayɗi, haray na yaltu ko ligne ha jooni, version ji to tagaɗi men tagi tayɗi, haray merci, men weltike, men accaali hay gooto, haray tous les samedis, hiɗen ko télé, Jama TV, DJ Lamzo, Arctique 224. Waya ten. Merci, merci, merci tout le monde. Merci, en accaali hay gooto. Merci, mi weltike, fota fota wona seeɗa. Merci, Régis, sa paari ɗon tun, mayen.